En gaynuno dambugal ngal. Sifatuha. Ayna nahnu? Fi salatil kusufi ne? Cheikh Wahib. Ɓe jawɓe. Naam, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: المادة 13 في صلاة الكسوف. واحد، حكمها ووقتها. صلاة الكسوف سنة مؤكدة في حق الرجال والنساء، أمر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم ذلك فصلوا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah tawra kan diina jokkude. Allahumma amin. En geli e dambugal ngal sakkitiɗen janngude ngal ɗoo, ko fii juulugol iidiije ɗen ɗiɗi. En jantino ko fewndo honde ɗe juuletee e sunnaaji ko woni e mun kon, e mbaadi no ɗe juulirtee non, e kabbiraali ɓeydiiɗi ɗin. Ɗon no fow en e ko jokkondiri e muɗum, etugol muudo kon e hettugol layya on, accangol ɗum ɗon zaman. Hannde, o wi'i ɗoo المادة 13, dambukun 13ɓun kun, maa matière 13ɓo on, في صلاة الكسوف, fii julde weñaango. Kasafa, khasafa. Ko ɓuri lollude kon, kasafa bil kaf, ɗon ɗoo ko huutortee ko ka naange. Si tawii naange weñi, wa ذهاب ضوء الشمس. Si tawii jalbeendi naange ngen yahi, إما ذهابا كليا أو ذهابا جزئيا. No waawi naange wirnoo few, tawa nge yi'ataako fes e nokkeeli goo e nder aduna on. No waawi tawa, ɓay ko si tawii naange weñii tun, haray ko lewru ndun lombi hakkunde leydi ndin e naange. No waawi wirna seeɗa, hara naa fow wirni. Ɗum ɗoo woni kusuuf o. Kusuuf ko ɓura huutoreede ko ka lewru. Si lewru ndun weñi, ɓe inna خسف القمر. Kono kun bee no wi'ee e kuma. No wi'ee خسفت الشمس وكسف القمر, kono ko ɓuri lollude kon ko ɗum ɗaa. Inde كسفت الشمس وخسف القمر. Fow e muɗum ko jalbeendi mun ndin munnagol, muta few. Si ko lewru ndun weñi, maanaa muɗum haray ko leydi ndin lombi hakkunde loyngol naange ngen ko cikkoytoo e lewru ndun ɗon. Si arii leydi ndin dirtii seeɗa e masaaru mun on, ka raawiwal muɗum, no ara lombo wirna loyngol, to anndi lewru ndun kayru, fi haddi dhatihi kayru wonaa jalbu. Lewru ndun maraa jalbeeli iwori e mum. Ko projectetee ɗum. Maanaa ko loyngol naange ngen, si projectike, daroyke e lewru ndun, jalbeendi no yiltano e enen ka leydi ɗo. Jooni no wonde leydi ndin aray lombo wirna hakkunde loyngol naange ngen e ka cikkoyto ɗon ka lewru. Weñugol naange ngen, ɗum ɗon waɗi fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fewndo ko wuuri, naange weñuno. Naange weñi feppondiri e faatagol geɗal makko wi'eteeɗo Ibraahiima. Ko heewi ko yimɓe si piiji ɗin feppondiri, ɓe yuɓɓindira ɗi kisan, ɓe inna ko kañum. Yimɓe woni yaltugol inna, "Hee, ɗum ɗo juhaa men, ɗum ɗo juhaa men." Geɗal Nelaaɗo faato, si aduna o bonaali, haray yetti Alla koni. Ay, hay naange weñi, sabu ko geɗal Nelaaɗo on faati ko. Nelaaɗo sahaha al khata. Nelaaɗo anndataa faljere e mofte makko ɗen. Goɗɗo no faljude, o fanka. O sellini kisan, o rectifi kisan faljere nden. Woni. O wi'i ngee naange e nduu lewru ko maandeeji ɗiɗi e maandeeji Alla. Alla no hulɓina ɗum, hulɓinira ɗin ɗon ɗiɗi jeyaaɓe makko ɓen. So on yi'ii ɗii ɗoo hiɗi weñi, hara yimɓe juulon kisan toroɗon Alla. Na wi'ude ko goɗɗo maayi de, ɗi weñataa fii goɗɗo no jibinaa maa fii goɗɗo no maayi. Ɗen anndi non, enen wano jooni si naange howi, ɓe innay ko lanɗo maayata. Si ko lewru ndun howi, ɓe innay ko karamokoojo maayata. Si yarowol ndiyan waɗi ma naɓirii to mari, almuhim ɗi, yani, zawahiru tabi'iyya, fow si waɗi no woodi ko bakete inni awa ko huunde kaari waɗi ɗum ɗo ma huunde kaari waɗay. Fow ko haala, alaa naturel on, alaa relation e ngurndan neɗɗo on. Jooni non ɗum ɗo si waɗi, si tawi naange weñi, ma lewru ndun weñi, honno haani ɓe waɗa? Ko en anndu taho, ɗum ɗo ko idan, ko, yani, ko hulɓingol, ko anndingol en wonde, he, awa, dey ɗum no mari ko tagi ɗum. Sabu lette, ɗe njanɗi wo, ɗe fanɗi wo, Alla lettataa tagoore nden, sinaa hara ko sabu bakkaatu ko ɓe waɗi. Ma nazalat uqubatun illa bi dhanbi, wa ma rufi'at illa bi tawba. Haray koko sabu on hara no woodi ko sabu bakkaatuuji ɓiɓɓe Aadama ɓen. Ɗum non, no waawi hara naa fow waɗi. Kono wonde si tawi yorɗi ɗuuɗi, sunnoray kecci ɗin kadi. Ɗum non ko ñaawoore ɗum ɗo, ko haanuɗen waɗde kon, si tawi naange weñi, maa lewru ndu weñi, ko ɗum ngal dambugal ɗo ngal yewtotoo en. Wonaa wi'ugol tun, no, ɗum ko naturel, no haari ɓe wowlino ɗum, ɓe wowlino no rowani wonde ñalaande tel e leere tel, awa lewru ndu weñay ko e leyɗe ɗo, ko telen Asie ɗum yiiretee, maa ko telen Afrique, maa ko ɗo. Ko goonga jooni, ilmul falak, géographie al falakiya, waawi anndinde, waawi humpiteede wonde si woni e tel ñalaande maa tel lebbi, no gasa lewru no weñay maa naange weñay, annduto kadi ko e leydi ndin ko telen honto weñirta si tawi ko nokkeeli goo naa nokkeeli goo. Ɗum ɗo iwtaali, firtaali wonde naa kaawake e kaawakeeji Alla. Zawahiruuji ɗin ko piiji feeñuɗi, si tawi neɗɗo o janngi, o annday piiji ko naa gunndooji Alla, ɗi tawata ko kanko tun ƴellitoto e majji. Si anndaama vitesse naange e vitesse leydi ndin e vitesse lewru ndun, no woni tournirde non senngo ley naange ngen, anndaama e masara kadi woni no ɗum tarondirde noon, andete, e nder calcul on andete, bo joni e masara o ɗo, ngal ɗo to ɗo no dogude, ko 80% ngal woni e dogude à l'heure. Ngal ɗo no dogude 60 e en l'heure. Yo noon hiɗi tarondirde. Ande to ko honde ngal ngal 80 en l'heure hewtitoto ngal ngal 60. No anda yawata kono e nder, no gasa e nder lewru, nder lebbi ɗi, e nder balɗe, haray hewtike kon ko on 20 kilomètres en l'heure ɗon, ko différence ɗon, ko laabi jelu, balɗe jelu ɗum wonata, ma ko date ka wonata ɗon tawa ɗum hewtitoyi. Donc, hunde naturel, ko weli fii, si tawi on tigi, si tawi janngama. Kono ɓay wawaka kalede, ne joni awa donc, nange nge duwa weñude ɗo, e nder, si nduɗo lewru maayi, donc kono joni, ettoɗen ñoƴƴen buton ɗa ma, seeri ɗa ma, ɗum andi har ɗum waɗani. Ha joni heddike ko ngalaw, ko kaawe, ko hollata doole Allah ɗen e mbawde makko ɗin e kattanɗe makko ɗen. En duwaka ƴettugol piiji ɗi fof, nano ko naturel. Ah, ça, ko naturel ni, ɗum ko ɗum. Yani volcan ji ko watta, burkan ko watta. Ɓe wiyatuma no ko jawle wonde ka leydi ko ɗen waɗi maasi toon, ko ɗum wani ɗo. Ay fof gintinna piiji ɗi fof, wawa joni was tawi wona Allah woni e wadde. Joni kañum woni waɗande hoore muɗum. Ɗum ɗo moƴƴana julɗo, ɓuyta e limanu julɗo o, neɗɗo an foti andude kala ko yiɗa waɗi. Si hayre yowtike yani, si leydi ndin waɗi, ndi dimbike, tremblement de terre, si ko inondation ji waɗi, kala zawahiruji ko waɗi ko fuu, ko Allah woni e wadde. O waɗira ɗum kadi mere. Fota kadi e rewre tun feƴƴa. Yimɓe ɓe wonta ka wonno haani. E moftaji feƴƴinoɗi ko ɗum halkuno buy e maɓɓe. Ɓe waajitoraali piiji wonɗi e wadde ɗin ko ɓe hulɓina kon ɓe hulaali. Donc o wi ɗo, ara nun ɗum, hukmu ha ñaawore nde julde ɗo, wa waqtu ha e waqtu ko fewndo honde nde julete. Salatul kusufi, julde weñaango, sunnatun muakkadatun, ko sunna tentinaaɗo fi haqqi rijali wan nisa'i, haqqe worɓe wo rewɓe wo, fof juulay. Sunna tentuɗo, wona worɓe tun hertori. Amara biha, yamiri nde julde yo nde juule, Rasulullahi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, be gawli ka maako makko ka o maaki. Inna shamsa, tabiti wonde nange nge, wal qamara e lewru ndu, ayatani ko mandeji ɗiɗi min ayatillahi e mandeji Allah, ko Allah anditirte. La yakhsifani, ma la yankhasifani. Ɗi weñata kanji ɗiɗi. Li mawti ahadin fi mayde hay goto, wala li hayati, wona sabu kadi ngurdam makko na fi mo jibina. Hakkitande majji ala ko goɗɗo jibinte ma ko mayata. O teddi o, o foygiti o. Fa idha ra'aytum dhalika, si on yii ɗum, on yii nange ngen hino weñi, ma lewru ndun no weñi, fa sallu, juule. Riwaya go wi, "Fafza'u ila salat." Doge, kisanya on nango juulugol ngol. Wa fi'luha, gollugol e nde julde ɗo, hono nde gollirte, ka salatil iidayni, ko wano iidije ɗen ɗiɗi gollirte non, ko non kayre kadi nde gollirte. Mana no iidije ɗen ɗiɗi juulirte non, ko non e julde weñaango juulirte, e hoore no serti e mbaadiji goɗɗi goo. Par ce que o addanoya en no nde juulirte non, mbaadi ɗin no sertoy seeɗa. E si tawi ko weñaango naange, haray no serti e no iidije ɗen juulirte non. Tono tawi hawjam o addoye. Wa waqtuha, waqtu mayre on, yani julde weñaango, weñaango naange nge, ma weñaango lewru ndu, ko fewndo honde fuɗɗete juulegol. O waqtuha min zuhuril kusufi fi ahdi nayirayn. Ko yaltutugol weñaango ngon e gootel e ɗi jalbuɗi ɗiɗi, nayirani, jalbuɗi ɗin ɗiɗi, naange nge lewru ndu. Ɗum ɗon kala kun e muɗum, si tawi weñugol ngol yaltiti, en fof ndaari ni e nange weñi, nani nge wowno wowde. Haray waqtu juulugol fi julde weñaango haray fuɗɗike. Ko noon si ko lewru ndu weñi, kadu ina e, ay lewru, ndaare, ndaare lewru, are, are, are ma holla on. Wayno lewru wayi. On joni taway wojjite. Ma tawano ɗi feccere, ɗum waɗano ɓawli, ɗum waɗano rawnite seeɗa. Ɗum wawi muta fayda few. Orde ka ɗum ɗon yalti feeñi, haray fii juulugol ngol hewti, ko yo fuɗɗe juulugol kisan. Ɗum woni, yani fi ahadi nayirayni ash-shamsi aw al-qamari, ɗum ko nange ma lewru ndun, orde ka fuɗɗi weñugol, ila tajalli, ha hetto hento, tajalla, feeñugol yaltita fes, ha iwa few, ko jogano kon iwa. Wa in waqa al-kusufu fi akhiri an-nahar. Si tawi weñugol ngol yani ka lannode ñallal, yani ka lannode ñallal ko ɗon nange weñi. Haythu tukrahu an-nafilatu karahatan shadidatan, nokku ka tawata hino aña naafugol ngol, añagol sattugol, ustubdila bis salati dhikrullahi wal istighfaru wat tadarru'u wad du'a'u. O wi ɗo kanko haray yo lontinire juulugol ngol, yo ɗum lontinire jantagol inde Allah, e insinagol ka Allah, e lorrinkinnagol, hollugol lorra ka Allah, e du'agol. Bina'an e mahegol wonde on waqtu ɗon na waqtu julde. Ɓorde ka na, ka alansara juula, ɗon e naange mutude. Ɓen anndi naafiilo no haɗa naafugol ɗon. Kono yalli ko naafiilooji ɗin fof, maa ko julɗeele ɗen fof ko haɗa ɗon. Wonaa julɗeele ɗen fof. Julde wonaa nde yoɓeede. No dagii ka nde juulee fewndo ɗon. Ko ɓuri sellude kon kadi, kala naafilooji humondirɗi e sabu ɗi, si tawii sabu on waɗii fewndo ɗon, haray on tigi juulay. Wano tahiyatul masjid, julɗe ɗiɗi salmingol juulirde nden, si on tigi naatii ɓaawo alansara on juulaama ka juulirde, ko selli kon on tigi o juulay. Raka'ata at-tawaf. Darɗe ɗiɗi juulete ɗen, si on tigi gayni wangagol suudu Kaaba. Sa taarike suudu Kaaba laabi jeɗɗi, a gayni hara ɗe haani juulugol darɗe ɗiɗi. Si tawii gaynugol ma ɗum ɗon ko ɓaawo alansara hawrondiri, ɗon kadi a juula darɗe ɗiɗi. Ko non o kusuufu ɗo, ngol weñugol naange, si naange weñi fewndo ka waktu ka haɗa naafugol, hatta on tigi naafay. Ko non, raka'ata al-wudu. Non kadi mo salligike, no haani ka o juula darɗe ɗiɗi. Kala salligi mo salligiɗa, juula mo darɗe ɗiɗi. Si a salligike feppondiri ko fewndo ka haɗa naafugol, ɗon kadi no sella ka naafa. Ko o mazhabu ɗo ɓuri sellude, oɗo hawti hakkunde dalilji ɗin, oɗo woni mazhab Imam Shafi'i. Kono kanko ɗo ko ƴetti ko mazhab Imam Malik on, wonde hay naafilooji humondirɗi e sabuuji ɗin dagaaki waɗugol ɗi fewndo ɗon. Ɗum o wi ɗo kanko haray yo lontinire juulugol ngol, au lieu juulugol haray ko yonti janto innde Allah, yimɓe julɓe ko ɓe janto innde Allah, ɓe insino ka Allah, ɓe du'o, ɓe lorrinkinno ka Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, ɗimmun ɗum, ma yustahabu fi'luhu fil kusufi, ko yiɗa waɗugol ngol ka weñaango. Yustahabu no yiɗa, al iktharu ɗuɗɗingol, min adh-dhikri immorde e jantagol innde Allah, wa takbiri e habbirgol mawnina Allah, wal istighfari e insinagol ka Allah, inna yo Allah yaafo, wa du'a e toragol Allah, wa sadaqati e okkitirgol jawle muɗum waɗa sadaka, wal itqi e rinɗingol, so on tino mari yette soɓe o rinɗina ɓe, wal birri e moƴƴagol e yimɓe ɓe, was silati e jokkugol enɗan ɗan. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "Inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi," naange nge lewru ndun ko maandeeji ɗiɗi e maandeeji Allah, la yakhsifani, ɗi weñata, Li mawti ahadin, fii mayde hay gooto, wala li hayatihi, wonaa sabu kadi ngurndan makko. Fa idha ra'aytum dhalika, si on yi'ii ɗum ɗoo, fad'u Llaha, du'ee ka Allah, toree ka Allah, wa kabbiru, mawninee, wi'ee Allahu akbar, Allahu akbar, wa tasaddaqu, waɗee sadaka, okkitiree jawle mon ɗe, wa sallu, juulon. Thalithan, tammun ɗum, kayfiyatuha, mbaadi juulugol weñaango naange. Honno juulirte? Kayfiyatu salatil kusufi, mbaadi juulugol weñaango, an yajtami'a annaasu, ko nde yimɓe ɓe mooɓondirta fil masjidi, ka juulirde, bila adhanin, ko aldaa e noddinaandu, wala iqamatin, ko aldaa kadi e darnaandu. O wi, wala ba'sa, ella alaa, an yunaada, nde noddirtee, noddetee, laha, wonde julde, bi lafzi, konngol, as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Ko nii ndee ɗoo julde noddinirantee. Wonaa noddinaandu anaanu, Allahu akbar, Allahu akbar. Naam. As-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Fii yo yimɓe nganndu événement waɗii, yo yimɓe ɓe yonoto ka noddiri ɗon. O wi, si tawii no yimɓe mooɓondiri, fa yusalli bihimul imamu rak'atayn, almaami on julna yimɓe ɓen darɗe ɗiɗi, fi kulli rak'atin ruku'an, darnde bee darnde heɓa ruku'uuji ɗiɗi. Ɗum ɗoo holli wonde no ndee ɗoo juulirtee non e no julde iidi juulirtee non naa gootum. Darnde bee heɓay ruku'uuji ɗiɗi, wa qiyamaani, e daranɗe ɗiɗi, ma'a tatwilin, wondude e juutugol, junnugol, li kullin, wonande ɗen darɗe fof, minal qira'ati, immorde e janngugol ngol, wa ruku'i, e ruku'u on, wa sujuudi, sujuudu on fof juutinte ɓuri ko woowi kon. Fa idha intaha al kusufu, si weñaango ngol lanni, gasi, iwi, athna as-salati, hakkunde julde nden, falahum, haray no woodani ɓe, an yutimmu, haa nde ɓe timminta julde nden, ala hay'ati nafilati al-adiyati, e mbaadi naafe woowaande nden. Jooni, si ɓe juuli darnde aranere nden, ɓe waɗi ruku'uuji ɗiɗi, ɓe junni janngugol ngol, ɓe junni ruku'u on, ɓe junni sujuudu on, ɓe immanike ɗimmere nden tun, hentike fen. Voilà, si ɓe janngu, ɓe waɗa, si ɓe faala, ɓe waɗa Faatiha, ɓe waɗa inna a'tayna, ɓe waɗa ruku'u gooto, ɓe ɓanto, ɓe waɗa sujuudeeji ɗiɗi, ɓe taƴo, ɓe salmi. Ani no naafilooji luttuɗi waɗirtee non, woɓɓe ɓe waawi timminirde ɗum. Hiɓe waawi kadi kontinde, fahin ɓe watta darnde ɗimmere nden kadi, ɓe waɗana rukuuji ɗiɗi. Ɓe juutina kadi jannde nden e rukuu e sujuudu on, fof no waawi. O wi, "Wa laysa fi salatil kusufi khutbatun masnunatun." Alaa e nder julde weñaango khutba sunninaaɗo. Waggol khutba waajo yimɓe ɓen, wano anndiren non no waɗirtee non ka juma, maa no waɗirtee non ka iidiiji ɗi. "Wa innama lil imami an yudhakkira annasa wa ya'idhahum in sha'a, wa huwa hasanun." Anndu ko woodani almaami on, ko nde o anndintinta yimɓe ɓen, o waajoo ɓe. Si himo faala, o wi ɗum no moƴƴi, haray woni khutba. Khutba ko waajagol. Li qawli Aishata, sabu maaku neene men Aisha radiyallahu anha, yo Allah weltano mo. O maaki kanko neene Aisha, neene Aisha, "Khasafati shamsu," ay ɗo o addi kha, waɗaali ka. "Khasafati shamsu fi hayati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Naange weñiino e ngurndan Nelaaɗo. Fa kharaja rasulullahi ila almasjidi. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam yalti seeni ka juulirde. Fa qaama, o dari, fa kabbara, o habbiri. Wa saffa annaasu wara'ahu. Yimɓe ɓen waɗi saffuuji ɓaawo makko. Faqtara'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo janngi, iqtara'a. E qara'a fof ko gootum. An ifta'ala, en anndi, sighatu ifta'ala ko waɗitagol. Intadara, o habbitike kanko tigi. Ittaraba, o piyitike. Istadama, o booti, o booti. Ɗum ɓe inna sighatu ifta'ala. Iqtara, o janngitii, maanaa o janngani hoore makko, qira'atan tawilatan, jannde juutude. Summa kabbara, refti o habbiri. Fa raka'a, o waɗi rukuu. Ruku'an tawilan, o waɗi rukuu juutuɗo kadi. Summa rafa'a ra'sahu, o ɓanti hoore makko nden. Fa qala, o maaki, "Sami Allahu liman hamidah, rabbana wa lakal hamdu." Fokkiti sujjugol o, summa qara'a. Summa qama, refti o dari ɗon, faqtara'a, o janngiti ɗon kadi qira'atan tawilatan, jannde juutude. O waɗi Fatiha, o watti ɗon kadi cortiwol juutungol. Wa hiya adna min al qira'ati al ula, kono nden jannde ɗon ko gaanin ka juutugol ndeya jannde aranere. Ɓay o habbiri habbirango harnirgo ngo, o waɗi Fatiha, o watti ɗon cortiwol juutungol. O waɗi rukuu juutuɗo, o ɓanti, o watti Fatiha, o watti cortewol goo, kono ngol juutira wa ngola cortewol naane. Summa kabbara, refti o habbiri. Fa raka'a, o waɗi ruku'u, ruku'an, ruku'u kadi juutuɗo, kono huwa on ɗon adna ko gaani min ar-ruku'i al-awwal, e ɗi oya ruku'u naane. Summa qama, on tumati o ɓanti. Summa qala, refti o wi'i, "Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu." Summa sajada, on tumati ɗon o sujji. Sujjudeeje ɗiɗi. Summa fa'ala fi rak'ati al-ukhra, refti o waɗi ka darnde sakkitiinde, misla dhalika, sifa wano ni. Ɗon kadi ɓaawo immani ka darnde ɗimmere nden, o janngi Fatiha, o watti simoore juutunde, kono hewtaano ndeya naane ka darnde aranere. O waɗi ruku'u, ruku'u juutuɗo mo hewtaano oya. O ɓanti, o waɗi Fatiha, o watti kadi simoore juutunde, kono nde hewtaande e simoore ɓaawo ɗon. On tumati o waɗi ruku'u juutuɗo mo hewtaa oya ruku'u naane. O ɓanti, o isanano men, on tumati o sujji, o sujjudeeje ɗiɗi, o salmini. O wi, "Hatta stakmala arba'a raka'atin." Haa o timmini ruku'uuji nayi. O raka'atin ɗo na darɗe. Ko ɗum waɗi, o waɗi hakkunde qawsayni, o wi ruku'atin. Ruku'u no wi'e raka'a. Salla raka'atayni fi kulli raka'atin raka'atan. Sella ka wowliran. O juuli darɗe ɗiɗi, darnde bee heɓi ruku'uuji ɗiɗi. Sella ka enna, salla raka'atayni fi kulli raka'atin ruku'ani. Yani ruku'ani aw raka'ani. No fof no sella. O wi o juuli, o timmini ruku'uuji nayi. Ɓay darnde bee heɓi ruku'uuji ɗiɗi, e hoore darɗe ko ɗe ɗiɗi woni nayi ka. Wa arba'a sajadatin, o sujji sujudeeje nayi. No anndaa kan kala darnde heɓay sujudeeje ɗiɗi. Jooni noon ko darɗe ɗiɗi, darnde bee heɓi sujudeeje ɗiɗi. Ɗon ɗon ko huunde ko naturel, ko noon anndira. Ko woni ɗo kesum, ko darnde wootere heɓugol ruku'uuji ɗiɗi. Ɗum noon ko kesum, ɗum ɗo ko o noone ɗo tun anndira on alhaali ɗon, so wonaa hara ko salatu tasbih. Ko salatu tasbih kadi jogii ndin mbaadi. Wanjalati shamsu, naange ngen henti, nge hetti, nge hunci, nge jalbi, nge yaltiti. Qabla an yansarifa, ko adii o firlita, ko adii o gaynugol. Summa qama, refti o immi o dari. Fa khataba annasa, o khutubini yimɓe ɓen. Fa athna ala Allahi, o manti Allah, o jarni Allah, bima huwa ahluhu, ko Allah handi e jarneede. Summa qala, o maaki, "Inna shamsa wal qamara ayatani min ayati Allahi azza wa jalla, la yakhsifani li mawti ahadin wala li hayatihi, fa idha ra'aytumuhuma fafza'u lis-salah." Si on yi'i ɗiɗo ɗiɗi, ɗenƴe, fokkite, dépare, maƴe, yahon e juulugol ngol. Ɗum ɗo woni konngol jumhur. Iɓe eɓɓa ɓe inna, ɓe wi'i, ɓaawo ɗum waɗi, o habbiri habbiraago harminirgo ngon, janngi Fatiha. O wi'i o janngi jannde juutunde wano Suuratul Baqara. O waɗi rukuu, fayda bere ko Suuratul Baqara kadi janngete. O ɓanti, o watti Fatiha, o janngi jannde juutunde, ɓe wi'i ko nde eɓɓidirte ko wano Suuratu Ali Imran. O waɗi rukuu, fayda bere ko Suuratu Ali Imran janngete. O ɓanti, o wi, "Sami Allahu liman hamidah, Rabbana wa lakal hamd", o sujji sujjudeeje ɗiɗi. O tumati o immi, o waɗi Fatiha. O janngi jannde juutunde, wano ko Suuratu Nisaa'i fayda janngete. O waɗi ruku, ruku juutuɗo, fayda beru ko Suratu Nisa'i janngeteke. O ɓanti o wi, "Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu." O janngi Fatiha. O watti ɗon kadi jannde juutunde, fayda embere ko Suratul Maida janngete. O waɗi ruku, ruku juutuɗo, fayda embuɗo, fotude e ko Suratu Al Maida janngete. O ɓanti, o wi, "Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu." On tuma to suji sujudeeje ɗiɗi. O tawi, o salmini, ɓe ɓanti, ɓe tawi, naange hettinoke. Jumhur ko ni wiiri, ko ni juulirte, haa lutti Abu Hanifa. Abu Hanifa ni o, kono ko ruku, rukuuji ɗiɗi. Darnde be ruku, darnde be ruku, no woowiri non. Kono ko selli kon, ɗiɗo hadisaaji wonɗi ka Sahihayn, ɗiɗo alaa ko waawi buɓɓaade. Ɗum ɗo ko ka weñugol naange. Hay si on tigi janngaali ɗi corteeji ɗi wiɗen ɗo, darnde aranere nde waɗa Fatiha, waɗa Suratul Bakara, waɗa ruku ɓe ko Suratul Bakara janngete, ɓanto waɗa Fatiha, waɗa Suratu Ali Imran, waɗa ruku ɓe ko Suratu Ali Imran janngete, ɓanto sujja sujudeeji ɗiɗi, himmo yo waɗa Fatiha, jannga, on Suratu Nisa, waɗa ruku ɓe ko Suratu Nisa janngete, ɓanto jannga Fatiha, watta ɗon Suratu Al Maida, waɗa ruku ɓe ko Suratu Maida janngete, ɓanto, on tuma ya sujja sujudeeji ɗiɗi, hay ɗum ɗon welaafi, ɗum ɗon fayde haray ñallal ngal fof ko ɗon wona. Kono, yo on tigi janngu jannde juutnde, wota wawtu wano naafilo hoye meɗen ordinaire hoy koy. So on tigi hunjaaki noon, mo waawi fontude. Sina ɗum, yo hunjii ɗi, o filli fillinno. Mo waawi o fillito corte wongol ma waɗa corteeji mum. Mo waawi jokkindirde corteeji ɗi, masalan, o waɗa Suratu Rahman, o Suratu Qamar, e Suratu Rahman, masalan. Ma o waɗa Rahman, o fillito. Fii tun yo juutu, no gasa, ɗo e ɓe gaynu, tawa Allah itti jarrabu yeeso. Ɗum ɗo woni ko yowndiri e julde weñaango naange. Wi rabi'an, no e ɓum ɗum, khusuful qamari. Man ɗo ko khusufu addal kusuf. Khusuful qamari, e weñugol lewru ndu. Weñugol lewru ndun, kayo kadi ndu nange, ndaneeri mayru on nange, ndu weña. Ndu niɓɓita no wiiruɗen non nane. O wi, "As-salatu fi khusufil qamari kas-salati fi kusufi shamsi." O wi, julde nden ka weñaango lewru no wa'i wa julde nden ka weñaango naange. Ɗum ɗo ɓuri sellude konngudi karama ko. Ko lundi ɗum ɗo Imam Malik e Imam Abu Hanifa. Imam Malik maaki kañum, si tawi ko lewru ndun weñi, ɗo ko yimɓe yo naafu kañum tun mo ɓe juuɗa feere, hay na en waɗu almaami. Kono na en jooɗe kadi ma jooɗe e yargol ataya ma e wowlugol haalaji njani. Ɓe wona e ndaarugol, Barça e Real Madrid. Ko yo juule. Kono si en ari mo ɓe ko yo naafu tun. Ɓe naafana hoore mum. Amma Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe ɗo yaari wonde waɗete almaami. Waɗen almaami. Naafen. Juuliren wano si ko naange nge weñino. Maanamu, Allahu Akbar, on tigi jannga Fatiha, waɗa simore juutunde, waɗa ruku juutuɗo, ɓanto, watta Fatiha, watta kadi simore juutunde nde hewtaande yanaande. Allahu Akbar, juutuɗo kadi, waɗa ruku juutuɗo, ɓanto sami Allahu hamda, on tuma to sujja sujudeeje ɗiɗi, o immo, o watta Fatiha, o waɗa simore juutunde kono nde hewtaade e simooje ɓaawo, o waɗa ruku beru ɗum kadi, o ɓanto, o watta Fatiha, o watta simore juutunde nde hewtaade e naane, o waɗa ruku beru on ɗon, o ɓanto, sami Allahu hamda, o sujja sujja, o salmina. Hay si ko lewru ndun weñi. Fii honɗum? Sabu honɗum Nelaaɗo ko sallallahu alaihi wasallam, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu ko Nelaaɗo maaki, "Fa idha ra'aytumuhuma." Ko ɗo fa ra'aytumuha, kono ko fa ra'aytumuhuma. So yiɗi kanji ɗiɗi, maana on yi naange ngen no weñi, ma lewru ndun no weñi, o wi, "Fafza'u lis-salati." Imme hawte doge yahon juulugol. O eɓi, waɗi damir kanji ɗiɗi on holli julde ko ɗi juulante kon ko gootum. Ɗum ɗo ɓuri sellude. Ghayra anna ba'da ahli ilmi, so wona tun wonde yoga e joomiraaɓe gande, ra'aw ɓe yi anna salata khusufil qamari, wonde julde weñaango lewru, ka sa'iri nawafili, no wayi wano naafilooji luttuɗi ɗin non. No wayi no denndaangal naafilooji ɗin, tusalla afradan, ɗum juulete hara ko gooto gooto, fil buyuti ka cuuɗi, wal masajidi ka juulirɗe. Fala yujma'u fiha, mooɓondirtaake fii ɗum ɗon. Ɗum ɗo ko feere Imam Malik nden, e Abu Hanifa. Wa dhalika waɗi noon, li annahu lam yathbut, sabu waɗi noon, sabu tabitaali e Nelaaɗo, tabitaali anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, wonde Nelaaɗo Allah on jama annasa, o mooɓi yimɓe ɓen fiha e nde julde weñaango lewru ɗon. Kama fa'ala, wano waɗi noon fi kusufi shamsi, ka weñaango naange. Hada, o wi ɗum ɗo, wal amru wasi'un, fiyaake on no yaaji. Faman sha'a, mono faala, jama, o mooɓa yimɓe ɓen waɗa almaami. Waman sha'a, mono faala kadi, salla munfaridan, o juula kanko tun feere, yimɓe mo ɓe juula feere. O wi, idil matlubu, tawde ko ɗaɓɓaa kon, idil matlubu, na matlubi, no masiɗon. Idil matlubu, tawde ko ɗaɓɓaa kon, an yafza al muslimuna, wonde julɓe fof ko immoto yaha, ɗenƴo yahana lissalati, julde nden, wa du'a, e toragol Allah ngol. Rijalan wa nisa'an, worɓe o, rewɓe o. Hein? Li yakshifa Allahu ma bihim, fii yo Allah huncu itta ko heɓi ɓe kon. Ɗum ɗo ni o addiri kanko, o wi fiyaake on no yaaji. Kono noon ko ɓuri moƴƴude ko ɗum ɗa. Yarli fewndo Nelaaɗo, lewru ndu weñi. Heɓaali, mi ɗaɓɓiti, kono mi heɓaali khabar yaqin wonde lewru ndu weñi no fewndo Nelaaɗo. Tañinaaki. On no zahira waɗaano fewndo Nelaaɗo. Amma naange ngen, naange kan nge weñi. Ko meɗir noon, feppondiri e faatagol Ibrahima geɗal makko, hay ɓen sikki haray sabu ɗum ɗon, ko, yani, ko on kaawa keɗon, ko ɗum waɗi haa naange ngen nge weñi. Almaddatu rabi'ata ashara, matière 14ɓo on. Fi salati al istisqa, fi julde yarninango. E wonen ɗo, inchallah, heña. Wahid hukmuha, ñaawore julde yarninango. Wiyete yarninango, ko ɗaɓɓugol yargol. Wa talabu saqi, ko ɗaɓɓugol yargol. Si tawi, ida ajdabati al ardu, wanqata al mataru, wa kada al harsu wa zar'u an yahlaka. Tawi woni ndiyan ɗan Allah jogitike ɗan, ɗan alaa e saaƴu. Leydi ndin yoori, ko rema e ko aawa fof ɗayɗi. E yimɓe ɓe maapike aani, sabu nan ngurndan ɗan gasata e ɓaawo ndiyan ɗan. Enen julɓe hiɗen anndi ko Allah saaƴinta ndiyan ɗan. Wonaa wi'gol ɗum ko si leɗɗe ɗen no woodi, si tawi ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum anaa ko déforestation on ɗum annoto ko goonga. Déforestation on moƴƴa, nani soppugol leɗɗe hentina few, no jogii effet. Kono ko si Allah wi'i yo ndiyan ɗan saaƴu, ɗan saaƴu. Piiji ɗi fof ko yamirte. Si tawi ndiyan ɗan acci arde, ko honɗum watten? Ko en juulutorɗen Allah, yo Allah saaƴin ndiyan ɗan. No jogii nooneeji no waɗirte istisqa. No waɗee si almaami no waɗde khutba on, O toro ɗon Allah. Towna hondu makko ɗum, o toro, "Allahumma asqina, Allahumma asqina ghaythan mughithan mari'an hani'an, ghayra darrin, nafi'an ghayra dar, ajil ghayra ajil," ila akhiri. No sella ka on tigi e nder julde nden, o waɗa qunut e nder julde nden, o toro Allah, yo Allah saƴin ndiyan. Sella kadi ka waɗe nde julde ɗo nde janngeten ɗo. Ɗiɗo mbaadiiji fof ko mbaadiiji ko wiyete ko salat al istisqa. Mi waahid hukuma ñaawoore nde julde ɗo. Salatul istisqa sunnatu muakkadatu. Nde julde ɗo julde yarninaango ko sunna tentuɗo. Minen ko min maandi ɗo kon si tawi ndiyan acci arde, kokke waɗi, ko ɓe wiyano ya waɗe sadakaaji, waɗe sadakaaji. Mo ɓe adda ko mari ko, woɓɓe waɗa gumu, woɓɓe waɗa ko una, woɓɓe waɗa ko defa, mo ɓe ko Allah taaginan ɗum adde ka juulirde, awa du'e. Haa gayne sennditane noon miskinɓe ɓen. Awa ndaare yummiraaɓe ɓe alaa ɓiɓɓe, ko wayi tawa noon senndite. Ella alaa e ɗon ɗon, kono noon ko haani kon ko waggol nde julde ɗo. Fa'alaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗino nde julde ɗo. A'lanaha, o feññini nde julde kadi fi nnaasi ka yimɓe. O déclare, o wowli. Wa kharaja laha, o yaltani nde julde ɗo, ilal musalla, o yahi ka salli ken. O yahi ka iidi o juulete toon. Qala Abdullah ibn Zeydi, Abdullah ibn Zeydi o maaki, kharaja annabiyyu, Nelaaɗo on yalti, sallallahu alaihi wasallam, annabaajo on yalti, yastasqi, himo yarnino, fatawajjaha ila al-qiblati, o fewti qibla on, wa hawwala rida'ahu, o wayliti wudere makko nden, o yiltindiri waanaare makko nden, summa salla rak'atayn, refti o juuli darɗe ɗiɗi, jahara fihima bil qira'ati, o feññini jannde makko nden e ɗen ɗon ɗiɗi. Ɗe darɗe ɗiɗi, o yani, o janngi, o feññini. Ndi mbaadi ɗo, ko ɗum ɗo ɓuri sellude. Wonde ko darɗe ɗiɗi juulete, kadi jannde on tigi feññinay nde. Yarli on tigi waɗay takbiratu zawaid, kabbiraali ɓeydiiɗi ɗin, wano waɗirte noon ka iidi. Ka darnde arande waɗa kabbiraali jeɗɗi, si fuɗɗo janngugol. Ka ɗimmere waɗa kabbiraali jeego, wonde immorde, kabbiraango immorgo ngon ko adii fuɗɗagol janngugol. Kawti yeewi ɗum, Allahu akbar, bismillahi rahmani rahim, o fuɗɗo. No yeddude hakkunde karamokooɓe mo ɓe wii, ko ɗum ɗa ko ɓuri moƴƴude kon ko yo nanndintinne iidi on, ɓay ari hadis mo Abdullah ibn Abbas wi, o juuliri iidi on, o juuliri e istisqa on, wano julde iidi mon nden. Ka nanndingol no foti ara fof wona gootum. O wi thaniya maanaha, maana nde julde. Mo ko wiyete maana istisqa. Wa hiya, ko wiyete istisqa, nde julde ɗo talabu saqi, ko ɗaɓɓugol yarlinaango. Min Allah, immorde ka Allah azza wa jalla, lil biladi, wonande leydi ndin, wal ibadi, e jiyaaɓe ɓen. Ɗaɓɓira ɗum ɗon e juuɗe Allah, bis salati, juulugol, wa du'a, e du'agol, wal istighfar, e insinagol, inda husulil jadbi, saanga heɓugol yooreende. Sa leydi ndi yoori, ko aawanoo kon fof fayda en ndi mayde. Awa tawi yimɓe hatonjini e ndiyan ɗan, daabeeji ɗin hatonjini, leɗɗe ɗen hatonjini, on tumaati yimɓe yalta toro Allah. En ari, en anndi annabaajo goy annabaaɓe kadi, ɗum wonno fewndo maɓɓe. Ndiyan ɗan acciti arde. O wi, "Yalten toroɗen Allah, mahen juulen toroɗen Allah." Ɓe yalti, e nder laawol ngol, ɓe tawi kornoli ma ñuungi no ajjiti, no towni koyɗe mum ɗe ni, no waɗi, "Allah, Allah wallu men, Allah yarnu men, men maaye ɗon ke kori, Allah yarnu men." Ko ɓe wi ko Annabi Suleyman. O ene yilte e jiyaaɓe Allah go attike en. Ay, ko jiiɗo tori ko, Allah jaɓay. Allah saɗi ndiyan. Donc ko sunna ɓooyuɗo. E fayda ko jooni ka tawata banu Adama watti yiitude piiji goɗɗi goo, sabuuji goo woni e kawnu on, woni haa yimɓe ɓen jooni no yawitaade piiji ɗin tun. No, ɗum ko ɓay huunde kaari ko ɓe, ko usine ji ɗi woni waɗde ɗum ɗo, ozo on iwi ga, ɗum ɗo, ɗum ɗo. No anndi ko wona e sonkere fewndo kon fof, fii ko woni e surtude kon, Awa aduna on jooni yi'aama no piiji ɗi no wonno yaade no hannde kadi naa no wayi. Kono ɗum ɗo fof ko e koddori Allah subhanahu wa ta'ala. Salisa waqtuha, waqtu nde ɗo julde. Waqtu salatil iidi, waqtuha, wayni waqtuha waqtu salatil iidi. Waqtu juulugol yarninaango. Ko fewndo ka iidi juuletee ɗon, ko fewndo ɗon kañum kadi. Maanaa iidi o ko fewndo nde juuletee. Hein? E wiino ka suumaye. Hein? Idha irtafa'a ash-shamsu madha? Qayda rumhayn. Wa fi salati al-adha idha irtafa'at ash-shamsu qayda rumhin. Jooni, e waaƴetugol salatul istisqa, idha irtafa'at ash-shamsu qayda rumhin, haray dakhala waqtu, al-waqtu al-jaiz li ada'i salati al-istisqa. O wi li qawli Aisha, sabu konngol nene men Aisha radiyallahu anha, o maaki kharaja ilayha, yaltani nde julde ɗo Rasulullahi, Nelaaɗo Allah on, hina bada hajibu shamsi, saanga yaltiti feeñi e hajibu shamsi on, yani maana mbuuɗu naange ngen. Hajibu shams, aslan hajibu ko wirnata. Kono ɗo ka lasli wonaa ko wirnata naange ngen yaltiti. Ko naange, ko wirnata kon pottiti naange ngen yaltiti. Hada min al adad, kalimat tawata no naɓiree ni, no firira huunde nden e mbeñdi mayre on. Saanga ko wirnata naange ngen ko pottiti, mbuuɗu naange ngen yaltiti. Ghayra annaha tuf'alu fi kulli waqtin, so wonaa tun, nde ɗo julde hinde waɗe waqtuuji ɗin fof, ma ada awqatil karahati, so wonaa waqtuuji haɗaaɗi naafegol e mun ɗin, allati ɗin nuhiya ani salati fiha, haɗaaɗi juulegol e mun ɗin, on tuti naange tumbitike hoore ɗo e nge liiƴaade, e si naange, e alansara juulaama ɗon e naange mutude, e subaka on juulaama ɗon e naange fuɗugol nge towa seeɗa. Ɓen awqatul karaha, ma al awqat allati nuhiya ani salati fiha. Rabi'a, nayaɓun ɗum, ma yustahabbu qablaha, ko yiɗaa kon waɗugol ado julde nden. Honno haana waɗe taw si julde nden waɗe? Wa yustahabbu, no yiɗaa, an yu'lina anha al imamu, nde almaami on an déclare fii mayre, anndina yimɓe ɓen, awa haray janngo, ma e jumaare aroore ɗo nden, haray leydi ndin fof, trottoir on fof, tanni trottoir on fof ko yo juulu. E juulu yarlinaango. Wano Saudi kamɓe hiɓe jokki o sunna ɗo, hiɓe wuɗuti mo, ɓe tabintini. Wonde ɓe waɗay hara naawide, yani no hatonjina haa feƴƴiti. Ɓay Allah no waɗi barke e leydi ndin, ñaameteeji iwra nokkeeli fof. Jooni ka remruuji maɓɓe fayda ko ɓe tuugi ni, ko yarnirte ko. Kono ɗum e mum, ɗum mum, ɓayno ɗo ko sunna, ɓe tabintinni, lanɗo on, malik on, roi on, o décrétay, o inna awa jumaare aroore ɗo nden. E nder mamlaka on fof, leydi ndin fof, ko yo juule salatul istisqa. Juulen, toroɗen Allah, ɗaɓɓen yo Allah yarnu en. On tuma juulirɗen fof, fof juule. Ɗum ɗo no moƴƴi, qabla maw'idiha, ko adii e fewndo juulugol nde julde ɗon. Maanaa, lanɗo on o anndina yimɓe ɓen ado hewtude, bi ayyaami, ñalormaaji. Wa an yad'u annasa ila at-tawbati, lanɗo on nodda yimɓe yo ɓe tuubu, ɓe rutto minal ma'asi, immorde e goopi ko ɓe woni e mum kon. Wal khuruji, e yaltugol minal mazalimi, immorde e tooñeeji. Al khuruji minal mazalim, ɓe yaltugol e tooñeeji, ko on tigi tuɓɓe, on tigi tooñunoo ɓen, yo yiidu e maɓɓe, o toroo ɓe yaafuyee, si ko yoɓetee o yoɓa, si ko yaafinagol o yaafina. Min kharaja minal mazalim. Wa ila siyam, o nodda yimɓe ɓen yo ɓe hooru, wa sadakati, waɗugol sadaka. Na non wi'ugol haa ko ɓe hoori e juma. Sifa ko ardiiɓe e diina e nokkeeli goo, ɓe watta tawa ko ka haɗa ɗon ɓe innata kamɓe yo hoore. Na ɗon dey. Foti awa si tawi ɓe to ñallal, ɓe nde wona tenen ma alkamisa. Ñalormaaji tawata sunna no tabiti wonde hiɗi hoore. Wa tarki al mashahin. Yo yimɓe accu kadi pooɗondiro e mushahana, ko ngayngu, konnaaguuji, mo bee loowana oya konnaagu haa ɓernde mum nden heewa. Ɓe accu ɗum, ɓe sorto e ɗum. Li anna al ma'asi, aw li anna al ma'asiya, sabu Goopi ɗin, sababul jadbi, ɗin ko sabuuji waɗooji sabu haa yooreende heɓo, haa sécheresse heɓo, haa ndiyan ɗan accita arde. Kama anna ta'ati, wano woni non ɗoftaareeji ɗin kadi, sababul khayrati wal barakati, ko sabu moƴƴereeji ɗin e barkiiji ɗin. Ɗoftaareeji Allah ɗin, waɗugol moƴƴereeji ɗin, ɗin ɗon waɗay sabu haa Allah waɗa moƴƴereeji e yimɓe ɓen, cippina moƴƴereeji mun ɗin e barkiiji mun ɗin. Wano yeddugol nga si ɗuuɗi, ɗum kadi Allah subhanahu wa ta'ala o seera e bulon on, ɗum ko fanka. Khamisan sifatuha, sifa nde ɗo julde. Wa sifatuha, sifa mayre on, honno e julde yarlinaango juulirte, an yakhruja al imamu wan nasu ila al musalla, ko nde almaami on e yimɓe ɓen fof yaltata yaha ka salli kene, ka ngeru, ka juulete iidi to. Fa yusalli bihim rak'atayni, o julna ɓe darɗe ɗiɗi. Yukabbiru, himo habbira, in sha'a, si mo faala, fil ula, ka darnde aranere, sab'an, kabbiraaɗi jeɗɗi. Wa fi thaniyati, ka darnde ɗimmere, khamsan, o habbira kabbiraaɗi joyi, hara habbiraango immorgo ngon tawaaka e ɗin ɗon. Ka salatil iidi, wona julde iidi non. Wa yaqra, o jannga fil ula, ka darnde aranere, jaharan, e hoore feññingol, o jannga bi sabbi hisma rabbikal a'la, ba'da al fatihati, o jannga ngol cortewol ɗo ɓaawo gayni Fatiha. Wa fi thaniyati, ka darnde ɗimmere, ɓaawo Fatiha on, bil ghashiyati, o jannga hal ataka hadithul ghashiya. Summa yastaqbilu nasa, on tuma tan o fewta yimɓe ɓen. Wa yakhtubu, o waɗa khutba. Khutbatan, khutba, yukthiru fiha, o ɗuɗɗina ka khutba to, min al istighfar, insinagol ka Allah. Hara mo heewi wi'ugol, "Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh." Summa yad'u, on tumati o du'o. Wan nasu, yimɓe ɓen, yu'amminuna, hara ɓe, hiɓe ammina, ɓe wi'a amina. Himo du'o, hiɓe wi'a amina. Summa, so gayni ɗum, summa yastaqbilu qibla, on tumati o yilta non ko ɗo fewta ka qibla. Fa yuhawwila rida'ahu, o sansi, o waylindira waanaare makko nden. Honno o waylilirta ɗum ɗo? Fa yaj'ala, o waɗa ma alal yamini, ko wontiri ka balawal ñaamal kon, o natta ɗum alal yasari, o natta ɗum ka balawal nanal. Wa ma alal yasari, ko wontirno ka balawal nanal kon, alal yamini, o artira ka balawal ñaamal. Wa yuhawwilu nnasu ardiyatahum, yimɓe kañum kadi e waani ɓen fof ɓe waylira noon kadi waanaaje maɓɓe ɗen. Ɗum ɗo ɓuri sellude e ɗi ko Imamu Shafi'i maaki ko. Imamu Shafi'i kañum ko maaki, jooni no waanaare nden ɗo. Yuhawwil, koko woni ley ga kon, o ƴettata o adda dow ga, ko woni dow ga kon, o nattira ley ga. Ɓe wi o, ko woni ɗo kon addetee ɗo, ko woni ɗo kon addee ɗo. Kamɓe ko ni. Imamu Shafi'i ko ni. Ko goonga, mo jogii hadis, ƴettugol ko woni ley kon adda ɗo, ko woni ɗo kon adda ley. Kono hadisaaji jumhur ɗin, ittugol ko woni ka balawal ñaamal ngal, kon wattira ka balawal nanal, ko wonno ka balawal nanal, ko arta ka balawal ñaamal, ko ɗum ɗo ɓuri sellude, ɓuri jogaade ɗo. Ɗiɗo hadisaaji ɓuri jogaade ɗo. So tawi hadisaaji ari, ɗi ari buɓɓondirgol, ɗiɗa wowli ɗum ɗa, ɗiɗa wowli ko lundi ɗum ɗon, ko heewi ko haray ɗi fotata doole. Ɗo noon haray si ardi noon, haray ko tarji watten, tarji on ko ƴettugol ko ɓuri dollude ko, hay ka ko ɓuri lo'ude ko. Thumma yad'una, on tumaati ɓe du'o noon, sa'atan, sa'awel, wa yansarifuna, ɓe nanga laawol ɓe yaha. Wa dhalika li qawli Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Ɗum ɗo ko sabu maaku konngol ngol Abu Hurayra filli. O wi'i, "Kharaja nabiyullahi," Nelaaɗo Allah on yalti, "yastasqi," himo yarnino, "wa salla bina," o julni men rak'atayn, darɗe ɗiɗi, "bila adhani," ko aldaa e noddinaandu, "wala iqamatin," ko aldaa e darnaandu. "Summa khatabana," on tuma to o hutumbini men, o waaji men. "Wa da'a Allaha," o tori Allah, "wa hawwala wajhahu nahwa al-qiblati," o wayli yeeso, o wayliti yeeso makko, o nattiri ka qibla, o fewti ka qibla. "Rafi'an yadayhi," himo towni sookeeje makko ɗin, himo du'o. "Summa qalaba rida'ahu," on tuma to o wayliti waanaare makko nden. "Fa ja'ala," o waɗi, "al-aymana," ko wontirno ka ñaamo, "alal aysari," ko wontiri ka nano, o nattiri ɗum ka nano. "Wal aysara," ko wontirno ka nano kon, "alal aymani," o wattiri ɗum ka ñaamo. O wi'i ɗo, "Sadisan, ba'du ma warada min alfadi addu'a'i fiha," yoga e konnguɗi arɗi e du'aaji ko du'etee kon ka yarlinaango. Ruwiya, fillaama, annahu sallallahu alaihi wasallam kana, o woni, iza stasqa, si o yarlinike, qala, o maaka, "Allahumma asqina ghaythan mughithan mari'an hani'an mari'an ghadaqan mujallilan عاما طبقا سحا دائما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم، إن بالعباد والبلاد والبهائم والخلق من اللأواء والجهد والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع واسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. Ha, Nelaaɗo no waawi Aarabu nani. Ko Aarabu tigi tigi. Wi, "Allahumma asqina", Allah yarnu men, "ghaythan", toɓo, "mughithan", faabotooɗo, "mari'an", mari ko tawata no arda doy, tawa kadi battane muɗum no yetta. Hani'an, ani ko hara ko wondi e neweende. Mari'an, hani'an, mari'an, ɗum fayda ko maana gooto. Ko huunde a tampanaali, hendagol neema mo a tampanaali. Tawata si a neeminike mo kadi, problème jokkataama ɓaawo ɗum. Mari'an ghadagan. Oy mari'an, mari'an hara ko ɗuuɗuɗan. Ghadagan fahin ko ɗuuɗuɗan. Mari'an ghadagan fof ko maana gooto. Mujallilan aman. Mujallil hara ko ƴiwonde jannde nde hara suumay fof. Aman hara kadi ko hunnunde. Tabagan, fahin tabak ko hunni, ko tawata no ombi fof. Ɗiɗo konnguɗi, mujallilan, aman, tabagan, ɗiɗo fof ko maana ɗo. Sahhan hara ko juuroore. O e wino to, to Magamatul Hariri, ɓaawo wi yo mantu mbuuɗo on, o okka mo mbuuɗu. O manti mo inni, awa yennu mo kadi, mi okke mbuuɗu. O yenni, o darti, o inni, awa, "Falyasihhul khalu idha ra'ada, wal yunjizul hurru idha wa'ada." Awa, si ɗan riggike, yo ɗan saaɗi. Si dimo fodi, yo hunnu. On tuma o wi, "Fa nafahtuhu." On tuma ɓe jonni mo mbuuɗu o. O wi, "Sahhan", hara ko saaɗi o jan, wancinotoɗan daiman duumiiɗo. "Allahumma asqina al-ghaytha." Allah yarnu men toɓo. "Wala tajalna min al-qanitina", wota waɗu men jeyaaɓe e taƴiiɓe. "Allahumma inna bil biladi", "Allahumma inna bil ibadi", Allah anndu no e jiyaaɓe ma ɓe, "wal biladi", e leydi ma ndi, leydi ndi, "wal bahaimi", e mummunteeji ɗin, "wal khalqi", e tagoore nden, "min al la'wa'i", e tampere. La'wa ko masa'ib, ko heege, ko tampere, ko sonja, "wal jahdi", fahin e tampere, "wad danki", e ɓitteende, "ma la nashkuhu", ko men wullitaako, "illa ilayka", sina faade e maaɗa. "Allahumma anbit lana zar'a", Allah fuɗinan men remuru, "wa adarra lana ad-dar'a", Allah hebbinan men yeyre. Yani, adarra ko tawa yeyre nden no ɓiro moƴƴi, tawa ɓirana no woodi e mum. Allah yo mummunteeji ɗi ɓeyɗi ɗin, yo ɗi heɓu ɓiraɗan. Men ɓira, men yara. "Wa asqina min barakati samai", Allah yarnu men barkiiji asama on. "Wa anbit lana min barakati al-ardi", Allah fuɗina men barkiiji leydi ndin. "Allahumma arfa anna al-jahda", Allah townitan men satteende nden, tampere nden, "wal ju'a", e heege, "wal urya", e kolda, holgol. "Wakshif anna min al-bala'i", Allah ittan men jarrabuyeeji ɗin. "Ma la yakshifu", ko tawata ittata ɗum, "ghayruka", si wona an. Allahumma, Allah, inna, no menen, nastaghfiruka, meɗen insino kama, meɗen torma ya yaafo men. Innaka, no an, kunta, a laatike, a seeraali kadi non, ghaffara, ko a yaafotoɗo. Fa arsili sama, nelu asama on, saaƴin asama on, alayna, e dow amen, midraran, hara ko buy, an saaƴa, hara no saaƴa mus. Allahumma asqi, Allahumma asqi ibadaka, Allah yarnu jeyaaɓe ma ɓen, wa bahaimaka, e mummunteeji ma ɗin. Wanshur rahmataka, Allah sakutu yurmeende ma nden. Wa ahyi baladaka al mayyita, Allah wurntu leydi ma mayni ndi. Kama ruwiya, Wano fillora non annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu inda al-matar. Himo maaka e non saanga toɓo si ndiyan no arde, "Allahumma suqya rahmatin la suqya adhabin." Allah yo wonu njaram yurmeende, wota wonu njaram lette. Wala bala'in, wona bala'u jarrabuye, wala hadmin, wona yirbingol, wala gharaqin, wona yoolugol. Allah waɗu ndiyan ɗan hara, ndiyan ɗan, ɗan saƴay hara kono ko yurmeende ɗan ardata. Wona hara ko ɗan, wonde ndiyan ɗan no saƴa tawa ko lette. Warta ko jarrabuye, tawa ko liɓugol cuuɗi, liɓa leɗɗe, liɓa ɗuma, yoola. Allah tawa ɗo hara ɗan ndiyan hara ko non ɗan wayi. Allahumma ala dirabi. Si ɗa luuɗi ha o maaka Allah, yo ɗum wonu ka hoore tuloy, wa manabiti shajar, dirab, yani, tilal al murtafi'a. Wa manabiti shajar, ka leɗɗe fuɗa toon ka foore. Allahumma hawalaina la, wala alayna. Allah, yo ɗan saƴu sengo amen kon to saƴu hoore amen hannde kadi minen ɗo yoni. Yoni ɗan yaaru tele seraaji ɗi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o yarnu en, Allah ko toɓɓooji waɗaaɗi barki. Allah wurnu leydi men ndi wontinani, e barki makko kin e yurmeende makko nde. Allah fotti jiyaaɓe makko ɓen e hoore goonga ko yo yarni. Allah faami en diina kam faamu sellu askan e gollitirgol o jamana gol ɓen ko wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Jeese. Ɗo jeese, jeese non ɗo, e yeeri janngo gooto. Ɗen ko ɗum jeese, ko ɗum jeese. Ɗum jeece, ɗum jam'u yeeri. Jeese, jam'u yeeso. Ɗo ko lannda woɓɓe. Ɗo ko jooɗi ɓe soodi ɗo min ko mawɓe joom sonnaajo. Jibina ko mawɓe feƴƴi. Yo mo woni ɗo haa darsi mo tawi ɗo e ero. Woni to haa o hawroyi ɗon ko suka. Yiɗindiri ɗon ɓe jommini. O heɓani mo geɗal. Ɓe won toon haa ɓe immoyo ɓe arta Fulawaaga, ɓe wuro ɓeyngu ɓen. Ɓe immoyo ɓe arti ɗo. Ɓeyngu jemma. Lanndal ari ɗo ko fayda ko moƴƴinal ngal, wonaa mi sikka ko réalité. Parce que, no ngal posaama gila rowani, kadi gila rowani nde ngal fuɗɗa jinninde hakkunde karamokooɓe. Wo ko mawɓe njombi jiwo. Ɓe wondi jiwo on jibinani mawɓe ɓen. Bon, mawɓe ɓen faati. On jiwo ɗo, Allah newni mo yahi Europe. O woni toon, o yi'oyi toon suka. Kanko e suka on, ɓe yiɗindiri, ɓe njombindiri, dewgal sunna e farilla. Ɓe jiidori, ɓe immoyi noon, ɓe arti, ɓe aroyi, tawi jaka on jiwo ko ɓeyngu ben on suka, mawɗo njombunooɗo jiwo on, jaa ko on kadi woni baaba o jiwo. Mi maana jooni o jombi ɓeyngu ben makko, ɓe jiidori. Wona mi sikka ko ko waɗi. Parce que woɓɓe inni aɗan ko Libéria ko mi atti ngal lanndal ko ngal atti mi arande ko Libéria. O jiwo on yahi Libéria toon, awa yahi ka siɓɓe muɗum, woni toon tawi on suka mawɓe ɓen no toon, ɓe yi toon, ɓe huɓi toon dewgal, ɓe aroy noon ɓe tawi jaka, awa ko ni muraadu woni. Woɓɓe inni mi ko Amérique, woɓɓe inni mi ko Europe, woɓɓe inni mi si ko Côte d'Ivoire. Kono anta ko haala sama kala. Wala kulli si tawi wayi noon, farlen. Kono min mi yiɗa, karamokooɓe ɓen taw hay piiji wonɗi e waɗde ɗi réalité, wona hara ko ɗi réalité, hay ɗin hiɓe aanidi e majji. Na firi noon moƴƴingol ko sukaaɓe jooɗoto toon e iwlo barrada, wona toon e taƴugol e masalaaji tun moƴƴina, e moƴƴina scénario ji bugano karamokooɓe. Mi yiɗa ɓe utrukuha hatta taqa. Accu on problème haa o yana. Kono sen farli ɓay jooni koye jamaa. Jaɓanan ko yaabaade ngal ko few. Lani mi ɗum ina hee. Addi yeeti lan ko honto ɓe woni. E yo wolnan innde maɓɓe nde. E ko honto, ko e préfecture hombo, ko e hoɗo hombo. Ɓen noon min ko noon mi nani ko yimɓe wonɓe min a wacci ɗon. Sen farli ɗum ɗon, ɗum ko nikahul fasid. Ko dewgal bonngal, bal ko nikahul batil. Jooni, ɓiɗɗo on kanko o askintinte o ɗo suka. Kono ka ɓe anndi wonde ko ɓeyngu ɓen makko ɗon haray ngal taƴi, yani na wiigol ko ɓe mi accita, na wiigol jooni, a suka jonnutu o sonnaajo, ko automatiquement haray contact on taƴi. Wonata ɓeyngu makko hannde kadi lanni. Ko on tigi anndaa ko, Alla nanngitirta. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kono mi hoolaaki ko waɗi. Tentini fewndo ka tawata communication ji no ɗuuɗi, photo ji no ɗuuɗi, ani ka yahata o. Woɓɓe lanndi fii démarcheur, e démarcheur yaaga, walla wonooɓe démarcheur ɓen ka leyɗe. Wongol démarcheur no dagoo, no ronka dagaade. Wonaa golle ɗen boni. No woodi ko wiyetee as-samsara fil Islam, as-samsara al-mu'tarafa fil Islam. Démarcheur yaagal ka l'islam no newnaa, si tawii condition ji ɗin fof no timmi. Honɗum woni? Hara ko wiyetee fenaande alaa ton. No sella jooni ka mi ɗo jogii terrain, min mi alaa feere wiigol mi ɗaɓɓi, mi yaha mi yeeya mo, mi na mi jindugol miɗo mari terrain de nokku kaari, jogii terrain e Samatara. Jooni, haa to yimɓe e terrain ji goo kadi, pare ɓe watta doggol ɓe jinda, ɓe accita haaju maɓɓe wona e jindugol, e ɗaɓɓa enen terrain fiitino ɗo, terrain yeeyeteeɗo ɗo, ɓe heɓataa feere. Jooni min mi ƴetta terrain on, mi jonna Cheikh Ibrahima ɗo min na hino kaydiiji terrain. O terrain yeeyanam. Kala ko heɓi, mi okkat ton 5%. E misal. O jinna. Kanko ɗum noon ko golle makko, o heɓi golle. O yaha, o yiidoya e Cheikh Issa ɗo, a, miɗo jogii, miɗo halfina terrain yeeyeteeɗo, miɗo halfina terrain, ha miɗo mari terrain yeeyeteeɗo. Miɗo mari terrain yeeyeteeɗo, aɗa fena naati ɗum. Miɗo halfina terrain yeeyeteeɗo nokku kaari. Jooni noon, ko docteur Madouri Bari jeyi mo. Ɓe yeetaaki lan tigi o, miɗo waawa ma noon hollindirde on. Hollindiran. Min yewta. Min fotti. Si mo faala o ina si mi hollindiray on noon, a jonna lan 5% e prix o mo fottoy ɗum. Anndi men haaldi 5%. O haalde makko kan ka 5%. Ko seera, ñaama eno jolda, ñaama eno jawda. Men yiida, men yewta si men marché on laatike. Awa men gundoda. Awa, fal yasihhu al-khalu iza ra'ada, wa yunjizu al-hurru iza wa'ada. O hendo 5% on e juuɗe an. O yaha kanko e Cheikh Issa kadi ɓe gundo. O hendo ɗon, o nanga law makko ya. No dagi. No sella ka mi jonna mo terrain ko min na o, min na yo manku 100 millions. Kala wo ko Allah okkoy ma yeeso ton, haray ko ɗum woni joddi ma ndi. Kono 100 millions on ɗin mi hendoto mi watta ka jiifa an. Oy moya, no gasa o heɓira mo 130 millions, 140 millions. O heewi kon noon, yani o cuɗanoyay, taw o cuɗan tun o wiya, "Ƴii oɗo ko lieu commercial, ɗo he a yiyat juulirde nda, a yiyat lekkol ɗo, ɗo kadi ko aɗo ɓe gudroni aɗo, ɓe waɗay ɗo, ɓe jawray ɗo." O gasa ɗon o komantoyay mo ɗon, ɓuri ko, yani ko o wondi kon. Ɗon kan si fenaande naati ton haray moƴƴaani. Kono so yetti o yewti Cheikh Issa haa ɓe fotti 120 millions. Ella o ala. O jonnami 100 millions, o 20 millions watta ka jiifa makko. Sifa ngal démarche yaagal no dagi. Mo anndi e nokkeeli bus, ka leyɗe développé, hara ɓen démarcheur ɓe, hiɓe jonna autorisation, ɓe newna. Ɓe jogii birooji maɓɓe. Donc, si tawi ko cuuɗi luyinteeɗi, no woodi ko yoɓataaɓe. Ma lewru, coggu lewru ko yoɓataa. Kamɓe ɓe yahay ɓe holle, ko kamɓe winndata woni kaydiiji ɗin, e convention on hakkunde luynoowo on e luwoowo on, ma hakkunde yeeyoowo on e soodoowo on, ko ɗin kaydiiji ɗon, ɗum woni fuɗɗoodeeji ɗin fii konti donation ma seede fii yo ɓe hewtoy ka justice ɓe henndo kaydiiji ma ka habitat ɓe henndo kaydiiji ɗin. Ɗum noon haray hino dagi. Kono problème en on enen, mi faalete heɓude e juuɗe ma hara na yaanno. Mi faamina ko wallugol ma tun. Hara nde min kadi ɗo wallude tan hoore am. Kono ko suuɗugol. Ko waɗi si a anndi an kadi sago ma na yo mi heɓu. Ko yo mi kurkano ma tun hara na yo mi heɓu. Ɗum woni jooni, musiɓɓe meɗen go yahooɓe, ara woɓɓe goo no wano Chine, ma no Dubai, ma no Turquie, ma nokkeeli ka marchandise yahantee ton. Kamɓe ɓe ton ko ɓe taa, kamɓe ɓe anndi naatirde e yaltirde, ɓe waawi haala leydi ndin, ɓe anndi ka marchandise ji moƴƴi woni, ɓe anndi. Jooni, kono kamɓe kadi ɓe jooɗotaa ton nii tun. Donc haray no woodi ko ɓe ɗumanto. Si ɓe, mi yehi ɗon jooni soodugol, ɓe inni, "Ha, awa, si mi ɗowtay on, docteur, on jonnay lan 2%. Kala ko soodɗon, on jonnay lan 2% mum." Mi no gasa ɗon, mi hersa ɗon, mi yaada. Kono mi ɗuman tun, mi suuɗoyo. Mi yawa min tun, no gasa no mi yaha to ɓe tappoyam mi ton, ma mi sooda ton marchandise mi moƴƴa. Kono ɓay mi anndi tun, on asiɗɗo an no heɓude hannde kadi, mi faalaaka wona yeeso. Fii honɗum? Donc, ko ɗum waɗi, ɓe wonɓe toon, ɓe kamɓe kadi, ɓe innata mo ɓe ɗowta on, awa mi heɓay dogol ngel toon. Faamingol ko wallitagol mo tun, kono ɓe eto ɓe yiida e commerçant jo, ɓe inna awa ɗo, miɗo adda dogol ɗo, kono haray dogol ɗo, o wi, "A ɗum waɗi, ɗum miɗo waɗi." Wona toon ɓuttondiro e niwre. Ko sifa ɗum ɗon woni, haray janfa sori. Kono si na ɗum ka lasli, an julaajo on, goɗɗo goo no jooɗii toon. Yani, o accita haaju makko, wona doggol ɓaawo ma, tawa ko ni nelani tun. An kadi, kono muraad ɗin no metti fi, ha. Almuhim, demal seriyaagal, so tawi fenaande tawaaka, haray hino dagi. Ɗo ko laati waɗugol ñaawore, waɗugol kunuutu ka fajiri ko yimɓe ɓe watta. Woɓɓe lanndi waggol kunuutu ka julde subaka, wano anndirɗen non no ka mazhab Imam Malik. Duumagol waɗa kunuutu ka subaka, Nelaaɗo wanno ɗum haa nokku goo o acciti fes. Woto ɗaynu en non, hadis mo Anas wi on, "Ma zala Rasulullah sallama yaqnutu hatta tawaffahu Allah, aw hatta laqiya Allah." Hadis o na selluɗo asla. Ka Anas wi ɗon wonde Nelaaɗo seeraali no waɗa kunuutu ka subaka haa o faati. Hadis o na selluɗo. Wona o selluɗo. Sen farli himo selli. Wano Ibnu Qayyim maakiri non. Haray o kunuutu faandaaro ɗon, wona o du'a, ko maana si o gayni janngugol. Ɗon e wago ruku, o deƴƴitay ɗon seeɗa. Ngol deƴƴitugol seeɗa ko kunuutu wiyetee. Haray ko ɗum woni ko faandaa ko fii wota on ɗon hadis lo'uɗo bu ko hadisaaji ɓurɗi sellude ɗi. Laaɗo wanno kunuutu ka subaka tun o acciti hannde. Tawi o watta kunuutu hannde kadi sina hara o du'anto woɓɓe ma o huɗay woɓɓe. Ko si pii naasila ari huunde woɓɓe yani, o waɗa kunuutu o du'o wano o waɗi, o huɗirno re'ine Zakwan min Bani Lahyan, ɓe warnooɓe sahaaba makko ɓen, o huɗi ɓe ko yaata lewru, o waɗi kunuutu e julɗe ɗen fof, fanaa o, alansara o, futuro o, geeƴe o, subaka o, fof waɗi kunuutu. Tawi ko noon tun hannde kadi o watta, sina sala sallam waɗi huunde. Haa nokku ngo o sanziri ɗum, o watti ɗum ɗaa. Haray ko o sanzi, ko sakkiti kon, haray ko ɗum ɗon woni ko woni valable kon, ko ɗum ɗon haray monti ɗum ɗaa, o billahi tawfiq. An, nde ma noon bonna, si on tigi waɗi kunuutu kadi, na nde ma haray bonna e julde nde. Kono noon ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɓuri moƴƴude kon, wonde hara on tigi duumaaki e waggol kunuutu ka subaka. Ɓay Nelaaɗo accitu ɗum. Nelaaɗo accitu, na ɗum ɓuri, ɓay ko waɗi o ƴettoy goɗɗum, na ɗum ɓuri moƴƴude. Hatma ko, naam. Ɗum ko naɓugol goɗɗo leyɗe. Inna ko ɓiɗɗo makko fii hara no heɓira kaydi, hara no naɓi ɗo. E ko ɓe lanndi ko, ko annduɗen kon, ɓiɗɗo makko jiɗi wuurude ni, naɓugol ɓiɗɗo siɗɗo muɗum, ma ɓiɗɗo goɗɗo tun, Europe, E hoore ɓe haalde jooni, mi jonte 5000 dollars, naɓanaa ɓiɗɗo an o. Kono jooni honno, e hoore honno woni aɓata mo? Kono o yeetoo ɓen toon. O inna ko ɓiɗɗo makko. Ɓe ni la tabanni fil Islam. Ka Islam wi'gol ɓiɗɗinkinagol ka Islam alaa de. Ud'uhum li abaihim. Ko on tigi noddir ɓiɗɗo on baamum. Kono si on tigi, en farli on tigi waɗi, ko tuubu o toro Allah yaafuya. Allah ko yaafotooɗo, no ɓaawi bakkatuuji ɓurɗi ɗum ɗon ɗin Allah no yaafo. Kono noon, fenugol ngol kan de wonaa ko ma. Woni ko julɗo fenanɗa, woni ko portoojo keefeero ko fenanɗa. Fenande kan ko yonande. Ko ɗum ani, ko ɗum ani kaalisi on. Nande si tawi no hara ko goonga, no dagi kam inna jooni si mi naɓete, ma mi naɓa ɓiɗɗo maaɗa Europe, a yoɓay la masalan 5000 dollars, 8000 dollars. Ko tijaara, ko marché. Hein? Tijaara an taraada. Si tawi en haaldi en fotti jooni si mi ɗaɓɓaniima visa, ma mi naɓaniima ɓiɗɗo ma, ma mi naɓaniima ɓeyngu ma, ma mi naɓiima an, a yoɓay la huunde kaari. Tawi fenaande alaa toon, haray no dagi. Yo noon e nde fenaande ɗo, haray ko o toro Allah yaafuye, o ñaama mbuuɗi, kono noon ko mbuuɗi e ɓurɗi fenaande. Allahu musta'an. Ɗo wonɗo e ñawde paykun al-yatim, lanndii no waawi ɗum firtude so tawii ko bonni. Ɓe ɗo lanndii ne'oowo paykun al-yatima, si kun bonni, si tawii no sella ka kun piye. Ii. Ko woni ne'e ɓay hay ɓiɗɗo ma a piye. Ko ta piiru mo tun fii kanko alaa ko daranoo mo. Mone toɓo tun. Ɗum ɗon piirataake mone toɓo. Kono fii yo feew. Wonɗo piye fii yo feew. Na ella. Piggal ngal ko e min adawati at-tarbiya jeeya. Enen ka Islam, piggal ngal, Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "Muru awladakum bis salati li sab'in, wadribuhum alayha li ashrin, wa farriqu baynahum fil madaji." Inan piggal ngal enen ɗum ko noone e needi. Won tun enen wonde en huɓɓitay, wonde en waɗay fayda ko ɗum ɗon tun woni needi ndi, ko luubagol ngol tun nanno dey. Kono wonde si aroy, loocun kun wonde no anndintina on tigi ɓuri, ɓe lorto ɓuri waajo hitaande ka. Billahi tawfiq. Suratul Waqi'a. O ñaawore janngo suratul Waqi'a fii ittugol baasal. Taban batte arɗo e mum on wonaa selluɗo. Suratul Waqi'a e corteeji luttuɗi fof no fota. E, sa faala toraade Allah, yo Allah yañu arsike ma on, yo Allah ittane baasal. Alaa cortewol wi'aangol ko ngol ɗoo janngetee fii ɗum. Wonaa Yaasin, wonaa Waaqi'a. Ka selli alaa, ka dari alaa, ka selli. Fodde min ko mi anndi ko mi yurnike, mi ndaari, naa ko selli. No filla sikki Omar. Ka ko Omar. Mi, no filla ɗo e sahaabaajo goɗɗo goo mo inni suudu ka Waaqi'a janngetee, baasal arataa ɗon, kono naa ko selli. Ani asaru aslan wonaa selli. Tawi naa Nelaaɗo kadi maaki. Kono noon, ella alaa woni ko Waaqi'a, woni ko Nahli, woni ko Jum'a, woni ko Bakara, woni ko Ali Imran jannguɗaa. Ɓay ko Alqur'aan, a jeejiri Allah daalol makko ngol, Alqur'aana on a janngi, Allah ko mi janngiri ɗum ɗoo ko heɓugol baraaji e fiya yaññanan arsike an. Waɗanaa mi barke e ko okkorɗaa mi kon no dagi. Ko kala ko e du'a mo tortoɗaa Allah, no moƴƴi ndaɓɓiranaa du'a on taho waggol dewal ngal Allah yamiri. No jeyaa e dewal ngal Allah yamiri e janngol Qur'aan. Wa billahi tawfiq.